Assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe nanaɓe gurdam bandiraɓe fulɓe taw ko hoyni ni ko ɓurɗe ɓamtare woni gimɓiɓe nde nesare sipiroɓe majjere ko ɓe humam binnagal mo joɗude heege haltare ɓe goni ceeɓe newiɓe ɓe gona hen ñiɓe ɓe ñiiɓe suriɓe suriɓe kamɓe goni dariɓe lange frontiére ndi maw ko celiɓe jasre luɓira ɗum men ɗo tigi bandiraɓe yeɓoɓen e añaw hakkilde men youtube taw noon ko sengo men titonde tv hande noon eɗen jogui e jalal mongal jabbirgal mongal wakketake dasraki wakkete e balɗe dasete e codduɗi sikki ala taw noon ko yimiyanke walla mbiyen gawlo on mo ganduɗa hoorema ko rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam won noon so tawi haalama e nder Fouta ne tawno yillima Fouta Coumba Yummel so tawi o haalama e nder leñol ngol ala foof tigui rigui ha joni ɗo daranaki ɗemgal ñiiɗiwal ngal ala foof ɗo daranaki tigui rigui oɗo diine l'islam woni no cakiɗo ɗo henna biroɗo Gambi Sall ɗum noon sikki ala en dokkanmo o sammina rendo ngo holko samminirta rendo ngo noon o samminirta rendo ngo ko dande makko amde malade dillunode tigui rigui kala mbiyowo ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah eɗen joddi noon e yiɗɓe makko sehilaɓe makko ɓe wowi wondude e saaha kala nde tawno fuɗɗo e kewi ɗo hunde so juuti Allah ne wela kono gonga ene tawa ɗum noon sikki ala giɗo windere nde giɗo nelaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam giɗo fulɓe bandiraɓe nan ketima salli ya rabbi summa sallim ala man huwa lil khalqi rahmatun wa sifa'u salli ya rabbi summa sallim ala man huwa lil khalqi rahmatun Rasulallah salli ya rabbi summa sallim ala man huwa lil khalqi rahmatun wa sifa'u Rasulallah salli ya rabbi summa sallim ala man huwa lil khalqi rahmatun wa sifa'u Jaladu Allah kayfa tarqa ruqiyakal يا سماء المدى ولدها سماء الله صل يا رب ثم سلم على هو للخلق رحمة صفاء جلد الله لم يساوك في أولاك وقدها لسنا الملك دونه وسنا machallah yo Allah ɓeydu bawal ngal ɓeyde sembe o ɓeyde cottal ngal Allah rokkuma fattange tigui rigui wawde ha joni jarnude o mo ganduɗa hoorema tigui rigui ha joni ko kanduɗo e jarnede woni rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ɗum noon so tawi rendo ngo yiiɗi andude holgonɗo Gambi Sall holko Gambi Sall jaɓoto rendo ngo assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu caggal yettude Allah e julde nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam beli Allah yo woni ceerno men Cheikhna Ahmad Tidiane Sharif radiyallahu ta'ala min calmini dendagal windere nde ɓe funnangue ɓe hirnangue ɓe rewo ɓe worɓe ɓe sahalɓe ɓaleɓe min calmini min juurima e dow ardinde khalifaɓe men diine khalifa men aada e ardinde ceerno mo ganduɗa ko on garɗen notade ko fewte gueɗe mum ono ceerno Mouhamadoul Bassirou Mountaga ɗaha Cheikh Oumarul Fouti en gardini ɗum e alhaali o e dendagal seeɗaɓe men oɗo Gambi Sarr o wiyete ko Mouhamadoul Amin Sarr ɓurɗo andirede Gambi Sarr jinnaɗo makko gorko wiyete ko Abdoullahi Demba Sarel jeeya ko ɓokki jinnaɗo makko debbo wiyete sohna Hajja Mayram Soya Gaye jeeya ko Dungel o saaha noon Allah no joƴƴinimo to Fouta to département Podor arrondissement Kaskas wuro commune Dumgalaw wuro no wiye Ɓokki Sarankoɓe ko ɗon ceerno Gambi joni machallah Gambi Sarr sikki ala eɗen keewi yiidemo e nder mawlidaji he e omo heewi yillade kadi e nder guure he nde haalde so ñalla ko ardi ɗum ɗon
hunde fof ene jogii puccuɗi woni nehane mum yummade walla nehane mum babade nde holko nanndi Gambie e ha joni mawnude mo waɗa ɗo ay ceerno a jarama Allah jarama a jarama ina wayno ɗum ɗo somi welama wiya komi moynuɗo ɗum nde wonno jinna adam debbo kañum ko ɗum tan ina yiɗno ɗum min joɗotono o lelne mi sara makko omo yimani mi yimre Khalifa Babacar Sy wiyeteno Amman Mazaya omo yima tan mbeɗen ɗumina aɗa wawi artirde yimɓe e nder yimre seeɗa Amman Mazaya mat Mazaya o baldarat zawaya o Ammat Mazaya o baldarat zawaya o Ammat Mazaya baldarat zawaya o Ammat Mazaya baldarat zawaya alifan alhamdulillah hadha zaykh rabbahu khairal wujudi la zai Allahu maulahu Ammat Mazaya baldarat zawaya Ammat Mazaya baldarat zawaya jibri nenema yimontunoma e gantuma ha ɗum ɗo wonti virusde ma naate ma addanma hande wonde jimmo beele hande koye yo renɗo fuɗɗo tan jimanta walla ala aɗa yimana leƴƴi goɗɗi ɗi jiidati riga ha joni leƴƴi fuɗɗi eyyi ceerno Allah jarama a jarama min somi tini wiya formation o caggal ceerno jangguinɗo Qur'an mi wiya ceerno Moussa Lawel Ba kañum julnata Sida Aliou Arɗo Sani gonɗo CSO kañum woni almami majjum on janggue men Qur'an on noon e saaha mum dendagal Thily Boubacar naɓe e Kaƴon naɓe kanko woni ɗon mawɗo mabɓe jofde aljuma e jofde altine foof min mbaɗat hirde ɗo galle ɗo emin jima kanko ceernajo o machallah ko Allah rokkunomo mo moƴƴidade o welidade o yiɗimi kanko mano o anduno ene wayoyni o yiɗimi hen kanko ceernajo min goniri noon hande Allah ittimi toon jaami ɗo 86 5 6 jaami Gammo Tiwawon gartumi nangumi lawol e Cheikh Seydou Mouhamadou Moustapha Sy Djamil afa Khalifa Babacar Sy on noon kadi Allah wattimi kadi e ɓesgu mum gonmi toon ha gonmi toon ha hedde 92 na 89 gommitimi toon faami Noisy Allah wattimi kadi e jungo ceerno Ndiaye Baro min goniri ɗon ha Allah ittimi ɗon 2000 noon gartumi Fouta kadi ñimme e nder Fouta kanko Allah andimi Fouta ko kadi so Allah fof dañama hen kañum wona dañde jawdi woni dañal so Allah wallima ko mbatta ko ɓuuri sadde fof ko mbatta ko tawɓe ndenduɗa meccal ɓe kañum en goni yiɗɓema hen Allah rokki kam ɗumen somi dañi hen million ine weeli somi dañani ko dañmi ko ɓuuri tidde holko woni ɗum seeɗa ɓe almuɓe ndenduɗa meccal ɓe jiɗma e ko mbatta ko dokkuma hen gueɗal machallah bandeɓe on paami ɗi fetti wonde Gambie ko Gambie kala mbiyo wasonoɗo wasonoɗo rasulullah foof nde tawno kala ɗo noddunama mo yaari toon nane e nder haala men mi nani aɗa haala olof o ko olof luggol e feewi beele ko ɓoydudema e maɓɓe walla ala aɗa andi meccal ngal wona tan tigui rigui ha joni ɓiɓɓe fulɓe ɓe kamɓe tan jeeyi ɗum won woɓɓe ɓe ganduɗa ma harjuɓe hen no ceerno so wiyama l'islam ala keeri a jarama min jibinami koye mabɓe mawnumi koye mabɓe wolof o mi janggui ɗum honno janguirten Pulaar ni Allah hoddiri noon lasde no bippa lasde bippi mi arti Fouta min tan woni weere sikki ala hande so tawi neɗɗo yiɗi jokkodirde e Gambie holno waɗata holɗo rewata aɗa andi no woodi yimiyankoɓe hewɓe ɓe gandanɗa hoorema hande mbaɗani structuré woni tigui rigui ha joni so tawi a yiɗi rewde mumen tan ko directement ko ɗum mumen ndewata ene waɗi won hen kadi alay saago ko ma woɗo ɗo ndewɗa ne mbawa hebde ɗumen hande Gambie ɗo woni ɗo so tawi neɗɗo sohlimo yiɗimo ko wayno conférence yiɗimo ko wayno mawludu hay ko nandi hen holno waɗata feere haw wawa yettade guel eyyi Allah jarama a jarama
yimɓe gondirta tan ko ha nafodira gondirta ko ha ballodira gondirta ko ha tinnodira ina wayno somi wela mbima yaare en kono mi wiyatama noon nde wonno oɗo mo jeyata ceerno baboy allah waɗi o yiyam tan o yiɗirima allah baboy so o yiɗirima allah kadi ko gonga e makko wona yidde tan andi waɗi yidde hasard tan ko yidde makko nde ko gonga tabidde neɗɗo jiɗɗoma ene itta jawdi mum na waɗa e ma kala ɗo jaaɗo darwa e ma waɗa e ma woni fof on ko jiɗɗoma wadde so arti ha ɗon mbiɗa rokkamo nden fodde jokkodiron hen o haalanma kala ko haalanma hen fof koye jungo makko reftat bisimilla ceerno basir noon dokka yimɓe ton wonɓe kamɓe yiiɗi e goɓe ɓe mbawa tigui ha joni so tawi ɓe cohli ɓe mbawa sohlude alhamdulillahi rabbil alamin en jetti allah no fewi allah tabaraka wa taala wawɗonande en ni ɗamten sawdogol seeɗa machallah eɗen jetta kadi bandiraɓe ɓe foof kadi wonno diine l'islam ko diine jaam kadi allah rendini en ɗo ha hawridini en ɗo kaga to moƴƴo ko ñaago noon foof yo allah yoɓon moƴƴere amin ya ceerno gammi sa oɗo ko min ɓiɓɓe yumma machallah ha galle makko no waɗi autori makko joni kañum woni jatiguel anniɓe yummiraɗo o karasi machallah ƴettoɗo woni ni allah ko banggal kam kala jiɗɗo jokkodirde e makko pour ha wawa heɓdemo inchallahu taala eyyi guiɗotomi tottude ko numéro makko téléphone taw après mi fawa hen numéro mo téléphone kanko numéro makko téléphone ko 77 551 60 48 77 551 60 48 ɗum woni numéro ceerno gambi sar eyyi taw koto banggalam min baboy sow ko 77 517 81 44 517 81 44 caggal nde mbaɗɗa 77 eyyi sikki ala machallah nde tawno yewtere nde ko yewtere ɗum noon won joɗiɓe ɗo hen takkiɓe ɗo hen sarmaɓe ceerno gam ko sehilaɓe ma ko musidɓe ma alay saago noon inde maɓe kaale e nder vidéo oɗo musidɗo ko foof wallahi asim kadi ko karesene kadi o ari ɗo ko waɗi ko notade ziyara tigi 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 kadi ko allah ɓolmo arde guila min gummi hanki ha ɗo ɗo jarata kala komin ñaami kala komin yari kanko woni machallah wayde ko ceerno abdoussalam e toon an seydi salam an oye kañumne ko hono baboy ko gotum o neɗɗo belɗo noon wone ko neɗɗo belɗo ko neɗɗo kadi seeɗa guila ceerno mansour baro mbuuren rahmat tidiane talen ha ɗo kala ɗo moƴƴere haalete walla ina yeeye walla ina golle inchallah ko ɗon jiyatamo wayno ko ceerno Elias Deme ko jeeyako gañoɓe machallah bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe nde tawno fulɓe ne kewi ko wiɗi yala e dara nde ɗo jonde ko jonde l'islam te kadi mo yiɗe ɗo jeese kala ene andi ɓeɗo ko almuɓe Cheikh Tidiane hande teni hamba sikki ala ɗum noon en dokkat tan o mo ganduɗa hoore makko kañum woni ceerno gambi o weltina bandiraɓe ɓe wona tigui rigui ha joni cadeau mo ganduɗa hoore ma mo dokkaten kala mbiyowo ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah en beltinima aussi Ousmane Thiam nde tawno ko kañum heedi toon to karalleje ɗo ɗum noon bandiraɓe musidɓe ha gongol konngol noon to gongol e lawol gongol eɗen ñaago bajjiri e bawɗum nosoro to gongol nde tawno haalde ha jotno koye jaɓa yati ɗum noon ceerno gam asabil alayya rida asidir yasmuluni wa walidayya wa asyahi ma'al hasan asabil alayya rida asidir yasmuluna wa walidayya kaza nasyahi wal hasan نرجوك يا ربنا في كون خدمتنا بداءتنا غير مسجدنا لدى سلام وبيت يا ربنا بيع الفضول فكن مجيزه ربنا بالوجود والكرم يا رب صل على محمود سيدنا وقبل شفاعته فينا ولم ندم وصلي يا إلهي وجزيا أبدا أن محمدا المختار في الكتاب ما أرأد الرأد ورقاء تلي
حديلها وجرى دمع من القلم. اللهم صل على سيدنا زيارة زيارة